Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, miijorde fulɓe noddii ko yo fulɓe njiitondir, yo pelle fulɓe njokkondir toon pulaagu, yimre pulaar, aanuskoowo jaŋde pulaar, ɓoggol e gaɗa maa no ngorba kala keɓɗo yo laas, joɓɓi laŋtooji barooji kala dolkuɗo maɗi yo daas, e Yaayaa mboɗeeri koyɗe maa ciriima ɗe ñaamtiima ngam ŋakkeende paas. Aan entiraaɗo takkorde gijile saayna pataas e baddaas, ngam yiɗde e rimɗinde e welitde pulaar, mami ridde haa faas. Hay so a ŋaarniima, mi heɓta mi limma e pajaas, mi irma e loofal, mi ñammin ma ñoofa sa njana yaas, mi anndin ma ko ɗum woni njoɓdi dugulaajo joom tappaas. Jalkitoowo daraniiɓe pulaar te waawaa waɗde hay deppaas. Pulaar ko werlaa keso pul inniraaɗo naas. Paabotooɗo lohɗo hono maa mo funti piya cawnina arooɗo jaas. Janngude, winndude e wittude e ɗemngal maa, tinno banndam aroto waas. Yo Geno yurmo Kayya Joob, kañum e denndaangal maayɓe juulɓe. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e juulɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal naasaande, ina hawra e 31 lewru morso e hitaande 2025, ina hawra e alkamisa 5 dewo haaraan 1447 fergo. Ndeen ka Allah e meɗen.